الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله. ومن يقنط أن مدفتي من كن إماد لله الله ورسوله دفتين لا الله وتعمل صالحا قل مجد نؤتها من دكدم أجرها نجبدم مرتين لا بديد وأعتدنا لها من فرنم رزقا أرزق كريما تدد الجنة يا نساء النبي فيه مرة ونراد الله لستن أن لا تاكك أحد قدن بين هاي قوت من النساء رو هاي قوت أن نندان إن اتقيتن سردك سأم كولي الله أنن قولي مونر جبدي فلا تقضى أنا هرن جنكنا بالقول كنغل واندريو بوربه فيدمع الذي دمنا آن في قلبه مغندا ene bernde mu maradun nafiqa ko gulna sodon kala kalate kawlan kongol ma'rufan modjol ko jankina de kono kale kongol modjol kam so worbe kalde mon horo kalne dum konguli beldi kono horo kale kadi konguli modji do bondi anani horo kale konguli bondi kadi wagarna ñiɓete fi buyuti konnay cuuɗi moon ñiɓe toon wala tabarrajna hoto jalte on tabarruja yeru jaltugol aljahiliyatil ula majjunoɓe adinoɓe nde wonno rewɓe adan eywa so peññinno ko cuuɗaji mum peññinana worɓe no rewɓe men joni ɓe batti wadde ni ko noon wano adan hade l'islam arde l'islam ari itti ɗum ha laaɓi ɗum arti joni kadi oto mbaɗe ɗum woni allah wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa aqimna as-salata ñiɓe julde wa atina zakata totte asakal wa adina allaha ɗoftuɗe allah wa rasulahu ɗoftuɗe nelaɗo allah innama yuridu llahu ay ko allah muuyi liyudhiba ko hawanawa ankum gamon arrijsa bakkar ahlal bayti ehemon suudu nelaɗo allah sallallah sallam ehemon rewɓe nelaɗo allah allah muuye mon ko ittude moɗon kala ko wiyete bakkar suuni muɗum ko wi noon anani dey dewe allah e hulde allah ko sababu labde neɗɗo wana ɗum ɓoccitte neɗɗo e tuundi goofi amani da'adɗa harata ma artikabihil ma'asi fa huwa dallun kazzabun biɗo ne laaɓi tan waɗa ko boni on ko penowo ko majjuɗo wi ko majjuɗo penowo ala laaɓi kay laaɓoni laabde ko laabde e bakkat kala laaɓɗo e bakkat ne laaɓi kono an ɓandu ne siwlistat bakkat ne wi dut sa wi ala laaɓi a semti min ala ɓani an ɓurɗo aduna fof an ɓurtunude bisimillahi wadkurna jangtoɗe ma yutla kene dursite fi buyuti kunne cuuɗi mon hanani kene jangte cuuɗi mon kalete min ayatillahi qur'ana allah wal hikmata e sunnaji inna allaha allah noon kana serani laɗifan ko ne waniɗo jiyaɓe makko habiran computir dendagal tago mum woni sababu oɗo aya jippade ko rasulu sallallahu alaihi wasallam rewɓe makko en jom suudu omo jogii debbo ni wiye ummu salamata ko keewɗo namdade mo noon on arema ko wiya rasulallahi an kam joomi men o holko alhaali muɗum kanko o haala tan ko worɓe e deftere makko minen wo rewɓe meeɗa haalde emin cikki mato minen ko min gollani ko moƴƴi mato ko ɗum allah jippini aya o allah wi innal muslimina julɓe worɓe wal muslimati e julɓe rewɓe wal mu'minina gonɗinɓe allah rewɓe worɓe wal mu'minati e gonɗinɓe allah rewɓe wal qanitina ɗoftiɓe allah worɓe wal qanitati ɗoftiɓe allah rewɓe wassadiqina gonɓeɓe limanagal mum worɓe wassadiqati gonɓeɓe limanagal mum rewɓe wassabirina munɓe e ɗoftare allah worɓe wassabirati munɓe e ɗoftare allah rewɓe wal khashi'ina yankinaniɓe allah worɓe wal khashi'ati yankinaniɓe allah rewɓe wal khashi'a anani wal mutasaddiqina ɓe ganduɗa ko sakkotoɓe worɓe wal mutasaddiqati e sakkotoɓe rewɓe wassa'imina horoɓe worɓe wassa'imati horoɓe rewɓe wal hafidina furujahum worɓe renoɓe farjiji men worɓe wal hafidati rewɓe renoɓe farjiji men ga ko harmi wazakirina allaha katiran worɓe ɓe ganda enen jangto allah ko heewi wazakirati e rewɓe ɓe ganda enen jangto allah ko heewi ɓeɗo pop a addallahu lahum allah foɗani ɓeɗo maghfiratan kafrangal wa ajran jobdi aziman mawdi deke debbo go fofoti fama ɗum
bange dewal Allah goto ene jogi moƴƴere nde o jogi so debbo rewi Allah ene yoɓe hono ko gorko so rewi Allah yoɓete ɗum tan Allah yiɗi haalande wa zakirina Allah kasiran wa zakirati zakirina noon foti ko anani kana min tasbihin aw tahlilin foti ko cubhinade walla ko la ilaha illallah walla ko alhamdulillah walla ko salatu ala nabi faami fof fode fof ko zakirina jangude qur'an en wal kasrat non mukhtalifatun fi ikhtilafil askhas kewgol ngol non ene luutodiri sabu luutodirgol yimbe wana fal kasrat fi haqqil ammati ko amma enen be gona wadiya be gona hay hunde be bange men kewgol ko dalluha salasa mi'atin sen badi temete salatul fati wala temete alhamdulillah wala subhanallah wala la ilaha illallah ena wayna fuddima ko amma muridina yibbe yettade Allah hangande haqiqa ben be ben ko ujunnaaje 12 mbadata o fi haqqil arifina non to bange andube Allah be ben kam ko adamu quduril ghairi ala qulubihim ben kam zikru zakirin Allah ko kala ko wana Allah jolata e berdum men woni arifu billahi wi ibnu faridi ko walaw khudrat li fi siwaka iradatun ala khadiri yawman tudriddati ko walaw khadrat li so jolani kam fi siwaka do ma an ko wana Allah an Allah ko wana an Allah so iradatun muyande so muyande jolani kam taw wana an Allah ala khadiri e do mijam nyawman nyalama gotan hayso ko nyalama gotan mi joodi ma tan mi mijima ko wana Allah hukum tudriddati mi nyaawama jaftidini so mi joodi ma tan hayso so mi mijima ko wana Allah mi jaftidini o ibnu farid on de hebi do ko do jalla heban wal dum mi jo ko hebi Allahu akbar min cesi de ma to wa ma kana lil mu'minin hananani juldo gorko wala mu'minatin hananani juldo debbo idha qadallahu satawi alla nyaawi wa rasuluhu enelado mum nyaawi amran fi taganaki juldo gorko o e juldo debbo an takuna lahum la tanto dumen al khiratu sum min amrihim fiyakumen sumgo luhundingo yemirore alla e yemirore nelado alla dagaki juldo kay e gorko e juldo debbo so tawi wiyama Allah wi nelaado Allah wi hankanti an angani ala sunna ɗum woni kalɗen min en kaali ɗum hanki walla andi mbiɗen nelaado al ƴamno ɓe beela e sikkude ko nelaado ƴamani ko hoore mum ndeke nelaado fanten ko Zeydou caggal nde ɓe anani Zeydou nelaado humano dum adan ko ummu aymana barkatul hafsati bintu sha'labata bun hasan kana li abdullah bun ubay ndo li abdullah abin nabi sallallahu alaihi wasallam ko do ummu aymana ko kordo abdullah famunana sallallahu alaihi wasallam wonno jonnon wiyama ko bamako rimdinoma kanko ummu aymana wiyama ala ko nelaado Allah o hoore mum rimdimo kanko ummu aymana o wuuri non caggal nela sallallahu alaihi wasallam non wiyama ko lebbi joyi won wiibe ko lebbi jeegom o jibinani non Zeydou Usamatu bun Zeydin o jibina Usamatu non jibina ko caggal neleede nelaado Allah duubi tati won wiibe ala ko caggal neleede Allah neleede duubi joyi joni noon caggal ɗum noon o wi kanko Zeynabou o wi nela sallah tan min komi ɓi gorgol ma fala ardahu li nafsi anani mi welanakamo hooram ala mi yiiɗa o resami o kanan noon bayda un jamilatun wiyama kanko Zeynabou ko debbo jooɗo danejo tal Zeydou noon ko sawda aswadun ɓalejo kurum nelaɗum o Zeynabou noon wimo ala min mi yiiɗa o heddi noon ala hankandi haade Allah naati hen tan hankandi gasi kono mi yiiɗa o Allah non wi wa man yasillaha kala mo woofi Allah wa rasulahu woofi nelaɗo Allah faqad dalla o kay majji dalalan majjere mubinan feñde nelaɗo kisa humanimo e Zeydou tippi o teŋa noon min kelleje 10 kanŋe e capanɗe 6 mbuuɗu e himaran kaala
ko dira an e meken o min hafatane e melfe ngoni dampe o 50 muddan e capanɗe joyi muddu min addaami e capanɗe joyi muddu tamaroje ɗum o tenga faali na faami ngande wan saha noon mbiɗen Zeydou ari caggal ɗum noon nde nelaaɗo humanimo e Zeydou ɓe gondi summa waga basaruhu baada hinin caggal dumunna tan guite nelaaɗo Allah yane makko o waga fi nafsihi hubbaha yane nelaaɗo Allah yiddemo kanko Zeynabo o fi nafsi Zeydin karahatuha Allah weddi ne ɓernde Zeydou ancude debbo o summa qala nabi sallallahu alaihi wasallam uri o ari kanko Zeydou o wi nelaaɗo uridu firaqaha min de mboɗi serde Zeynabo fa qala nelaaɗo Allah wimo amsik alayka zawjaka joggu e ma jom suudu ma joggu so ser Allah non honon Allah wi Allah wa iz taqulu tumane mbiyan ɗaalilɗe wi wonande on an amallahu alayhi ma Allah nemini wonande ɗum e l'islam wa an amta alayhi an nemin ɗa ɗum hol ɗum wonde masalan wiyama ko dahanoɗo ana ela salam sotimo ko adini nelere ɗum rimɗinimo nehimo mbiɗama amsik alayka jogito e ma zawjaka cuddiɗo ma mbiɗa noon mbiɗama wattaqillaha hula Allah jaggu joom suudu ma hula Allah wallahi Zeydou dañi Zeydou de dañi Zeydou ko maccuɗo haale e Qur'ana sahabaɓe Aboubacry ne forde kalaka e Qur'ana hay annabaɓe hewɓe kalaka e Qur'ana te kanko Zeydou ko maccuɗo haalama e Qur'ana te kadi Allah wi kadi moƴƴanimo kadi kañum kadi haali wi moƴƴanimo wallahi dañi nde o yinno nelaɗo Allah ko dañi de andi mbiɗen bammakko en gartu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam enen ngari soddemo woni fihi tasmahu balilladi fi siyar ko woni sira ko haala e sira ko anna khadijata istarathu ko yumma khadijata soodimo temedde nayi mbuuɗ summa wahabatu li rasulillahi hokki ɗum nela sallallahu alaihi wasallam wa hada shira'u su anani de suwira walla suuriya ɗum woni mbaadi woni nguuɗo coggu woni mbaadi ndi ngu illa fo huwa kama fo huwa kana hurran wona ɗum ko mbaadi tan kono ko dimo wonno li annahu lam yakun rigga bisiba sabu ndaago ala maccugago masru'an lawɗinaka li kawnihim ahla fatratin sabu kamɓe ko yimɓe fatra diine ala saka on saha wiya ko maccuɗo kanko Zeydou o wona maccuɗo wa hum najuna laysa fihim harbiyun kamɓe ɓe gona harbiyankoɓe wol ulama o arafu rigga bi annahu ajzuhu anani anduɓe noon gandiri jiyago tan ko wonde so jomum ronki sotta tan gasi ko jiyaɗo sababu hol kufru ɗum woni sababu ko wonde kefe wana eyi ruwiya anna ammahu laqabahu yawman ndo laqiyahu yawman bi makkata wiyama bamma ko cawdiɗo hawre makko ɗon go kanko Zeydou e nder makka fa arafahu andimo wa dammahu ila sadrihi jaggimo fimo e becce mum ɓuucimo wa qala lahu wiyanimo liman anta holmo gonduɗa an qala li Muhammad ibn Abdullah fa atawhu ɓe garene laɗa wa qalu hadha ibnina faraddihi alayna o ɗo ko ɓi amen totti min ɓinguel amen ngel fa qala nelaɗo wimo iradu alayhi garde e makko fa in ikhtarakum so suɓi on fa khuzuhu nangem so tawi subaki on bismillah fa ba'asa ila Zeydin nele Zeydou ari fa khayyarahu nelaɗo sumnimo wimo bamma en nani mbi jaada e mun walla keddaɗa ko ɓuran ma fa qala ya rasulallah ma akhtaru alayka ahadan an kay an hay goto e tagaɗum suɓora koye dow ma an tan ɓurani babam yo nenam yo fof an ɓurnimi min kay mi suɓata ko hay goto e dow ma
فجذبه أمه وبام كتشون فودم وقال يا زيد اخترت العبودية على أبيك شبيداكو ما تقاغو إدو بام تشوندي وقال نعم يا أحب إلي من أن أكون عندكم من وانا ماتشود من وانا دو حامي مايا ɓurni mi wondude mon mo wonadimo Seydou wimo jaabi ɗum babiraɗo fatabanahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo ni himo ko mataw de ɗum nafimo de tawde innama ko nana haale Qur'an bimɓe tawaka nana janggamo jamma ñalaw on ko dañi de Allah wi wa idh taqulu tumani biyanɗa lilladi wonande on an amallahu alayhi mo Allah nemini wonande ɗum mo Allah rokki nema wa an amta alayhi an neminɗa ɗum am sik mbiɗamo joguito alayka ma zawjaka joom suudu ma mbiɗa wattaqullaha hul Allah hoto seera Allah wi wa tukhfi fi nafsika an nelaɗo Allah aɗa suuɗa e hoorema mallahu mubdihi ko Allah jogori feññinede aɗa suuɗa e hoorema ko Allah feññinta Allah feññinta ko ma resmo Allah feññinta ko ma resmo te an ɗum nana e nder ɓernde maɗa anni restemo koto suuɗa haal yo woppu yo seer wa tahsan nas aɗa huula yimɓe ɓe haɗa wiide aɗa si joom suudu ɓiye wallahu Allah kay ahaqqu an tahsahu saɗa huula Allah kay Allah ɓuuri hande kula ɗum wona wallahu Allah ahaqqu ɓuuri hande an tahsahu nde kulata ɗum saɗa huula Allah on saha noon Seydou seerimo edda gasi Allah haali ko jogori haalda Allah wi falamma gada Zeydun de Zeydu seeri minha nde falamma gada Zeydun de Zeydu gayni minha e debbo o waɗanan ko wiyete haaju Allah wi zawwajnaka ha min kuman mamo ɗum zawwajnaka ha min kuman mamo kanko debbo o nelaɗo humanimo فدخل النبي عليه الصلاة والسلام نلادو نادde makko bi ghayri iznin taw hay goto toppita ko kumal ngal hay goto e hani kumal hay goto nodda ko yaro nelaɗo nadde makko ñande hen ñammini yimɓe tew e mburu kaaƴ ɗum woni la agda wala sadaqa tenge ngala kumal ala wa hada min khususiyatihi ɗum ɗo ko keeriɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam allati lam yusharikuhu fiha ahadun hay goto rendani ɗum e oɗo martaba e nelaɗo Allah nelaɗo tan jeeyi ɗum human resde debbo taw humanaka tenge ngala nelaɗo goto jeeyi ɗum goɗɗo ala bil ijma wa kana tazawwujuhu bihi biha sanata 50 wiyama nela sanata resimo hitande joyɓire minal hijrate fergo wa qila sanata 30 woni hitande tataɓire fergo o yi awwalu man mata ba'dahu sallallahu alaihi wasallam wiyama rewɓe makko foof oɗo ari mayde min zawjati mata ba'dahu bi asra sinina duuɓi sappo caggal gurdam nelaɗo Allah nde nelaɗo maayi duuɓi sappo o wurti caggal mum o abbi ɗum ne wonno kamɓe rewɓe ɓe meeɗi namdade mo ɓe mbimo rasulu sallallahu alaihi wasallam hole amen gardotoɗom abbade ma sa maayi o wi ɓurɗo e mon judde jungo foof on atto abbade mi ɓurɗo wonde karesire kanko ɗon ɓuuri wonde karesire kanko adi ebbade wala hande o mayde o mayara minal umri to bange gurdam 50 do salasa wa 50 sanatan o mayara duuɓi capanɗe joyi e duuɓi tati wa kana taftakhiru o wasatono ala azwaji nabi e rewɓe nelaɗo Allah wa taqulu mo wiyannoɓe zawwaja kunna ahali kunna onon fo humani on e nelaɗo Allah ko worɓe mo ko jinnaɓe moɗon wa zawwajani llahu minon humanimi ko Allah min fawqi sab'a samawatin mi anani de e dow asamanuji jeeɗiɗi to kumanaɓe wa kana taqulu li nabi jaddi wa jaddika wahidun min taname tane ko goto tan an tane ko Abdul Muttalib tane ko Abdul Muttalib Safiyatu bintu Abdul Muttalib mi anne ko Abdullah ibn Abdul Muttalib walaysa min nisa'ika man hiya kadhalika ɓeɗo reɓe maɓɓe mum ala mo jiɗɗa tane sona min goto wa qad anka hani kallahu ay humani kam ema Allah wa safiru ƴamowo o fi dhalika Jibril Jibril woni ƴamowo hakkude men ay goto dañani ɗum walla o ñammini ɓe tew e yimɓe ha kaari ha yimɓe goppi walam yuula min nabi ala ahadin min nisa'ihi kama awlama ala Zeynabi o meeɗa wadde yangue rewɓe makko hono no waɗiri yangue e Zeynabu o yangue mum no mawni
allawi zawwajnaka min kuman ma e makko likay la yakuna hade latanade alal mu'minina julbe harajun bakar fi azwaji e resde rewbe adi iyaihim noddabe mumen ade anani de rewbe worbe joftintebe wadbe be jibinani dumen andi neddo joftinede mo jibinani dum addanta wana biiden neddo harmi resa ko ko debbo bium kay mo jibinde en so tawi goddo ittama tan joftinama yi hafaz aliou hafaz wiyama aliou hafaz so aliou resi hatta hafaz rest aliou jibin hafaz resa en aliou ko ma neddo jibin ma sa resi harmay mudum kono debbo biye cawniide sadi tan resa ko ayda Allah wi wadiri non ko bele enen aroyobe be se en badi dum wasa wadde bakkam woni li kayla yakuna hada la tanade alal mu'minin e julbe harajun bakkar fi azwaji e rewbe ad iyaihim noddetebe mumen noddetebe woni joftintebe idha qadaw so tawi be ngayni min hunna e rewbe wadaran haaju wa kana sera amrullahi nyaaware Allah maf'ulan koko gollete ma kana ala nabi ala iduna Allah min harajina bakkar fima faradallahu e ko Allah dangnani lahu wanandem sunnatullahi ko sunna Allah anani way kono sunna Allah way kono sunna Allah fil ladina ibn khalaw bennobe min qablu ko adi annababe bennobe ben jaanyana dewle kanko annabi ona mo yaanyana dewgal wa kana serani non amrullahi fiya ko Allah yamirore Allah hono golle Allah kadran ko anani de ko nyaawore makduran de ganda ko nyaawetende mo nyaawore nyaawetende bismillah anani alladhina naban yuballighuna bi enen jettina o dabale ene jettine risalatillahi nele Allah wa yakhshawnahu ene kuli Allah wala yakhshawna kulani ahadan hay goto illa Allah sawana Allah kulani sawana hay goto ko Allah han kulani bibe kala wa kafa billahi yoni Allah non asiban deno golle ma kana muhammadun gande la taki muhammadu de aba ahadin o bamum hay goto mir rijali ko warbe mon hay goto e modon nelaado Allah jibinay ليس أبا زيد أي والده فلا عليه تزول جدا لمن الله من نلاد الله كي رسول الله كون نلاد الله وخاتم النبيين كوتم مر النبات أي غور أرثا تشغل مكو فلا يقول له ابن رجل بعده سب هي النبي هي بي غور كهدرا تشغل مكو سي wonno bi ko sey dima taggal makko wonal annabi te Allah jabata annabi ala taggal makko dum non biddo debbo re heddo biddo gorkam heddo taggal makko biddo makko ma ya hala do gorko heddo de wona annabi Allah jaba kibere on umonno o jogi worbe ko tartan Ibrahima al-Qasim e Tayyib be do maayi goto bo maayi gile helli fa ginden maayi وكان الله سيران الله بكل شيء كلهون يهون عليما كو غندو يا ايها الذين امنوا ايه مودون غوغني بالله واذكروا الله شفتري الله ذكرا شفترغول كثيرا كيغول وسبحوه شنه الله بكرة صبح واسيلا كثير والذي كان غول ان يصلي عليكم وان يرمو ان وملائكته ملائكه مكن امسنن ان يخرجكم بل ويلتنا ان من الظلمات امه كفر الى النور فيري مناف كان لاتي مع الله المؤمنين اجول بخيره من كجرمتون تحيتهم كوفي جولبه امراد الله يوم يلقونه يلم بكوري الله ادمغال ملائكه سلام كسلطان فأدلهم الله هبلني باجرا جبدي كريما نغدا كو تدوني يا أيها النبي إيه ما النبي إننا منن أرسلناك من لما شاهدا كاسيد إخوان لدى إدومم والله بين لدى إدومن كاسيد ممن ومبشرا كابلتنا وكلا قوم إدوما إناد الجنة ونزيرا كاجيتنا وكلا بين دوما إناد جيمول ودائيا كان الدو إلى الله فيوريد أفتاد الله بإذنه يمير الله وسراجا كالم فكي منيرا نور وبشر المؤمنين ويلتن جود بأن لهم أنا وعد من الله تعالى فضلا ɓural kabiran mangam wala tuɗil kafirina oto ɗofta hefereɓe wol munafiqina e nafiqeɓe soɓe gaddi kono luurde sariya ma oto ɗoftoɓe wadda woppu azahum to e ɗeɓe mbaɗanmaɗe kala caɗele ɗeɓe mbaɗanma hoto yofto ana wo tawakkal alallahi wakkilo e Allah Allah woni deyanowom wa kafa billahi yoni Allah kay wakilan boyleteɗo fiyako ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ida nakahatumul mu'minati so tawi on ndesi rewɓe julɓe summa ɗallaqtumuhunna ceerɗon
be min qabli ko adi an tamassuhunna ne mematon be so tawi arisi debbo julda humanama e mum aswa nadude mudu Allah nyaawi cergal joli caggalde kumana don famalakum gande ala na on kay alayhinne be rewbe min iddatin ten e edda ta tadduna ha mo be iddinto debbo iddinta ko awde be naddani kay eddala sa humanama e debbo hay so woni duubi sappo tawde on nadda on ciiri tan o yalla on makko jala o edda ala do din famalakum alayhinne min iddinta tadduna dum non so tawi dum wadi fa matti uhunna ndax mitebe tawde ni kumante don e mabbe de on kala no ten ko nika hutta fiidu wonno ten ngala sa humana ma debbo ten kala Allah nyaawi cergal do ko dokkuda do wokko dokkuda so tawi non ten kala be cer ten kanko ji dum so kala karo kam godo sarrihuhunna ceere be goppelaabe majje sarahan anani de cergal jamilan jongal e ornebe urgol jongol woni goppelaabe be jahata olor ala sa tawi anati yide debbo dakiya woni wasarrihuhunna ornebe kambe rewbe sarahan orgol jamilan jongol e khallu sabirahunna goppelaabe be ghairi idrarin tawlurlugol ala ya ayyuhan nabiyyu ma annabi inna minen kay ahlalna laka min dangnani ma azwajaka rewbe ma allati na ben aate be dokkulda ujura honna joddum men kala debbo mo tengda Allah wi aduna o ko min dangani ma kala mo belda res wa ma malakat yaminuka e ko jeydum nyaamo ma kala ko nyaamo ma halfi kala koddo mo jidda taro fof min danganima imma afa Allahu alayka e ko Allah addan ma kala ko Allah addan ma ummarade hebe ko ndaagu en wayna safiyata en juwayratu en beedo ko banati ammika min danganima bibbe masalan anen de gorgolaabe ma bam bibbe bamma en sawdibe kala mo jidda res ene daganima wa banati ammati ka bibbe e ganda kadi ko gorgolaabe ma bibbe gorgolaabe ma min danganima wa banati khalika bibbe kawma en min danganima ko banati khalatika e bibbe yumma en sawdibe no enen ni tan on danganama allati no ben haajarna ma aka non anani fettube ma e yumma en sawdibe ferbe jaade ma be bamma en sawdibe ferbe jaade ma kawma en sawdibe ferbe jaade ma fo mi danganima ya rasul be perade be ngala hen fami be ferade fof woni makka ton arasata do wa mar'atan mu'minatan e debbo juldo fo bawdo wonde in wahaban nafsaha so tawi rokki hoore mudum lin nabiyyi annabi o in arada nabiyyi so tawi annabi o muyi an yastankiha hande resatamo so tawi nelad Allah yidi resamo e wa resamo tawatenge ngala debbo tan wi nelad Allah rokki mo hooram nata sultan ala no eneni an so debbo rokki mo hoorema ala sago bada rubo dina nelad no haydu watta so debbo rokki mo no bende sultan Allah wi dum khalisatan laka ene laaban ma an tan min dunil mu'minina o wana julbe be julbe ngala hen hay debbo hay gorko goto juldo hay wa masalan dagnanaka so debbo rokki mo hoyum tan hurto taw ala wada ala on ala hen an tan jeydum Allah wi qad alimna e min gandi ma faradna alayhim ko min parle mabbe kambe julbe be fi to bange nyaawoje rewbe mabbe min gandi ko min parle mabbe an ajita e mabbe be bustinta rewbe nayo be bawa de debbo so wana bammu huma dago sa ko dewgal so wana tenge bade gasi fama malakat aymanuhum walla e ko jeydum nyaawe mabbe ko wayno be cooda kordo walla an halfuno kordo gila adan en dagi njaaba kam hayda sa awaabi sa soodi de kordo walla masal anani de walla ara jogino kordo walla bamman jogino kordo en dagi njaaba dum walla so tawi kadi ko kardo kefere wonno ko majusi yanke walla dewo jalan ha on kordo kan so tawi ko on arema a laftintoma ko adiri jabatamo kordo mo ganda ko dewanno jalan joni non Allah wadi a soodi dum walla halfi dum walla ko an halfuno dum adi tarade dum alay sago laftinde ko adine mondo ton Allah wi wadirni ko li kay la yakuna har latade alayka ma harajun bittede garasde wa kana Allah serani Allah ghafuran ko jafatodo ay wa kala ko satti rentade Allah ko jafatodo rahiman jurmotodo Allah wi turji sa wela lelna woni nemna man tasha'u mo belada min hunnay mabbe o do yonta han Allah wi danganima ko jonta hande o goppam paya ponnodo yontere jango Allah bo dangama anela Allah an ne dagar
o yontano hande kañum fonno yontede mbiya min hande jimmi yontiri suudu kaali fata to alwin danganma turji man tasaw o tu wi tappa ilayka feedema man tasaw kala mo belɗa e mabɓe mo jiɗɗa e mabɓe fof sa yiɗi gadda ɗum to suudu ma wa man ibtagayta on mo ɗaɓɓuɗa kadi mimman asalta eɓe pollunoɗa ɓe wala junaha aleyka joni oɗo yontano hande mbiɗa a yiɗa yontede to makko hande jiɗɗa yontede ko suudu kaali a faati toon janggo e jaam joltanima artude ko mo goppunoɗa ga o sa yiɗi artu Allah wimo danganma an goto noon eneni ngala woni womani ɓe tagayta on mo ɗaɓɓuɗa mimman asalta eɓe pollunoɗa ɓe fala junaha aleyka bakkar ala e ma e ɗum zalika ngoɗo sumgo adana ɓuuri ɓallade an tagarrande ɓuɓata ayunu hunne guite mabɓe wala e hasanna ɓe mbasa sunade wa yardayna ɓe beele ima atayta hunna kala ko dokkuɗa ɓe kullu hunna kamɓe foof wallahu Allah noon ya'lamu Allah ne andi ma fi qulubi kum ko woni e ɓerɗe mon onon worɓe ɓe to banggue oñade e rewɓe ɗum waɗi Allah sumnanma an nelaɗo Allah mo jiɗɗa fof wa kana Allahu latima Allah noon aliman ko ganduɗo tago makko aliman muñƴo yo andi rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu allahumma inna hadha hazi wiyama so yontama suudu debbo so yalti we joomam ɗum ɗo woni gueɗalam fima amli ko jeyanmi hoore ko mbawmi horgade ko ɓayre ɗe wala tu akhirni fi ma la amliku oto nangiram noon komi jogaki komi jeeya ko won ko jeeya ko ɓernde jogui tan mo ɓurata yidde wona ko yoto Allah nangira ɗum wattafagal ulama'u ala annahu salaw kana ya'dilu baynahunna fil qismati andu fo ne kawri ne laaɗo Allah ne feccanno pecce jontande e nunɗal hatta mata o may ghayra sawdatin so wana sawdata noon fa innaha yumma sawdatu wa habal laylata hali aisha radiyallahu anha wa yumma aisha ittino yontande mo hokki yumma aisha sawdatu yumma sawdatu ittino yontande mum hokki yumma aisha kañum kam andi sharia ne jaɓa ɗum wona mbiɓe hayso ko rew men ɓe so tawi joni ko nawlira so dayi debbo welama wiya walande ngo mbalanɗa suudam ngo wa suudu kaari en ayi kono so tawi ko gorko rokka so tawi o rokki ko gorko o walana makko ala droit yaade banque goɗɗo kono o rewata ko normal tawi ɗon ko gorko o tawi ko debbo o noon rokki ko goɗɗo so yonti so yontande debbo yonti ko toon waloyta faami so tawi rewɓe ɗiɗo nanɗo walla rewɓe tata nanɗo hen goto itti yontande mo hokki gorko o ala droit wiide tawde rokki mo yontande hande koɗo beela mbalani ala ko normal kam so tawi noon o itti ko yontande makko o rokki goto e rewɓe he so yontande makko yonti ala soko toon waloyta mbiɓe goto fof balɗe ɗiɗi yontata noon rewɓe ko nayo o wi yontandema hokki kumba so ñande yontandema fof kumba walanta so weeti so kumba yonti yontede kala yonti toon faami nde yontande ko yontande oga yontande amnata oga hokki kumba ɗum ala ko mbawɗa e ɗum wona faamino nde faamide nelal Allah ne yañana tan no wela foy wat yimɓe turji man tashaw an nelaɗo Allah aɗa nemna yontandema beelaɗa e mabɓe wo tuwi ileyka aɗa tappa kadi fewde ma min hunna e mabɓe mo belɗa man tashaw sa itti oɗo hande yontandema fulli a waali suudu oya sa welama kadi garta ɗum woni woman ibtagayta on mo ɗaɓɓuɗa mimman asalta e ɓen ɗo pollunoɗa baasi ala a folli o hande walano mum a waali ndu to suudu janggo e jaam a welama kadi mbiya mo pollunoɗa o patata mum ala baasi wala junaha aleyka bakkar ala e ma ɗum zalika sumnede nde Allah wi adana ɓuuri ɓallade anta garrande ɓuɓata ayunu hunna guite mabɓe wala e hasanna ɓe mbata sunade o yardayna beele ɓe beele ma atayta hunna kunoɗaɓe kullu hunna kamɓe foof o dokkuɗaɓe ko foof ɓe beele Allahu Allah noon ya'lamu ne andi ma fi qulubi ko wone ɓerɗe mon Allah ne andi ɗum majjani ne andi yumma aysa ko kiran noon joni ma to o wi mboɗo hiranno rewɓe hokkoɓe koye mumen worɓe debbo ne hokka hoore mum de gorko
ودي هو ميرا تشغلهم الله تلين آي ما بمن بلدا فو سايدين بالدا مو سايدين غفا فما فو تعال الله بي مران an on belada nanga on belda ngoppa on belda ciera on belda gonda kasi ala kullin fofu ala yanyana wa kana Allah sirani Allah aliman ko gandu tagomo ko haliman munjo Allah wi non caggal de rewbe cubi mo kanko ne laado Allah en kalin dum hanki rewbe jeena be de Allah sumnimo sewne rewbe cubi mo Allah wi Allah wi ne laado mi wi ma kalama belda yares kono laata hillu laka daganta ko annisa o rewbe min baadu caggal be don jeena hankati caggal jeena wiyabe hankati kasi ay debbo goto res wala anta baddala bihinna dagota kadi gostitodabe min azwajina warbe rewbe wadbe ceeraabe gadda goddo ala Allah wi ala kambe jeena kambe gurtema kambe maytema walaw a'jabaka haysu hawi mo husnuhunna jonda mumen hayso debbo ko yuudi ko fof so hokki mo hoore mum hoto res faami illa ma malakat yaminuka so wana ko jeydum nyaamoma wiyama non caggal dum o jeyto yi mariyatu yumma mariya o halfi dum gondi o jibidine bidden wi ibrahima o may koy ngurdam ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana Allah sayrani Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde raqiban ko deno ya ayyuhalladhina amanu ihi modon gondi Allah la tadkhulu hotanate buyuta nabi laado Allah illa an yuzana lakum so wana jamire don yo annad ila da amin fewde nyamde naton ghayra nazirina taw wana on odon goni fandibe ina hu bendugol nyamde de pande de nyam benduni wana ngara tan kay gila barmen tagge tan ha defte dum ka acce ha benda on sa hannatu don garon nyamon wana ara fada ha benda ghayra nazirina wana ara fada bendugol mu woni sababo kono Zainab bintu Jahshin kanko ne laado Allah nde o resi Zainab bintu Jahshin nyala mo resi dum on jamma weeti o wadi yange o wari damwol sahaba be ngari nyaami tew ha kaari tewe buru ha kaari njodi non gone lamminti don kayo jaha kanko ne laado yidi be jaha e jahani nelaado Anas wi nelaado ummi wonde mabbe don suudi he e der damborde he be ngoni don habe tampi nelaado wondon yidi be jaha ronki yehi ummi fay hedi suudi umma Aisha e yaade Anas wi je min jaade min ngoni suudi umma Aisha min tampi min gasti kadi min joodi kadi min jodde mabbe kadi ha boy fof be jahaani be lammina tan abdu jalbine ngulla tan e ngul dan ka rewa jah kadi kanko ne la kadi rutti kadi fay kadi suudi mu ay kala dari caggal dum ato tay be ni o wi mi jah Allah no wiimo wiibe kambe sahababe la tadkhulu buyutan nabi wa naate cuudi ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam so woppino don tan kadi ko hobe naado tan haddanga dara wona wi illa an yuzana lakum so wana yemire on naad ko son naddama on biyam yon naad fami wana hay kabo tan mbiya hore neddo dara hore nabi yedi ko mbiya hoy illa pour illa o ande o ko heddi ila da amin fewde nyamde son noddama yo ngar so nyama ngare kono non ghayra nazirina taw wana fandibe ina hu bendugol nyamde taw wana fandibe nyam ko bendugol nyamde fande wana jodda kay gila barmi tagge dum kay ene juusi walakin ko woni ida du itum so on nodda fadkhulunate son biyama ngare nyame bismillah ngare kono fa ida da imtum so on nyami on gayni fantasiru chartude jehe wala musta'nisina horo nyibe don odon pudda di hadisini yewtere wana nyibon don tan beena kala takor ko yaji beena kala dum beena kala ho batte inna zalikum gande ko nyibgol mo don dum mon kana yuzil nabi an gande en lorla nelaado Allah fa yastahi minkum nelaado hersa on hersa yaltinde on wallahu Allah non la yastahi min al haqq Allah kam sa hersa halde go Allah halni
Allah wa ida sa'altumuhunna so on ko namdo don rewbe be mata an kakil so won kakil jogidon e mabbe kaajo horon so don namdobe fasaluhunna min wara'i hijabin namdo debe caggal tata koto wana odon nata biya ko mi wara la don kebe caggal tan biya boole la don lubami hasada sayna kebe caggal namdo da elephant fence and fence ko woni sababu ayo ha ayo jippi sayyidina umar wi ya rasulullah yadkhulu alayka albarru wal fajiru o wi suudu galle ma o moƴƴuɓe nana toon fajireɓe na toon ɗum noon falaw amarta ummahatal mu'minin bil hijabi sa yamirira rewɓe nelaɗo rewɓe maɓe ewa wirnade ɓe gona banggue min gona banggue ɗum ɓuuri tan Allah jippini o ay Allahu kala ko yiɗi Allah waɗat comme sayyidina Umar ruya habarama anna rasulullahi kana yakulu wa ma'ahu ba'du ashabihi nela sallallahu alaihi wasallam ne nyamanno taw yogay sahaba makko ne nyamde makko taw koy lahal taw wona rew makko den don en gono fa asabar yadu rajulin minhum aisatu wa hiya taakulu ma'ahum fa kari annabi sallallahu alaihi wasallam andi judi ma aisha ma ko jude dadde seeda e be kirto non jam wode sahaba be jungo mum ma taw sikano husere tew tan jung tan yuma aisha wulli seeda nela non dum musi dum seeda Allah jippini wa ngata e goro nander hay so kaake namdo do kebe tagal namdo badan sadio ni tan e waden han en kada e sikka husere tew tan ne go juggo dan go wondo Allah boyni waso ko nyidi Allah jippini dedo gede ko Allah wi zalikum dum mon hada haruli bulubikum dum buri laabande berde mon o bulubi hinna buri laabande berde mabbe kala ko adal sikkitare majjani wa ma kana lakum hananani on an tu'zu rasulallahi sallallahu alaihi Allah o do horbade dum aya garo won sabab gorko goto e sahaba ben wi al-Harb bun Abdullah walla bun Ubaydillah aywa won wiete o wi o mom nyumbo o may hay lawol tan o wone miijade may hay lawol o wi za ubida rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatu aisha o wi kala ne nelaado may mi restade yumma aisha o wone miijade do berde makko tan kanko sahaba o may ata nde o miiji do berde makko tan onim siti o ari o yaari koyde makko ha gale nelaado Allah o addi pucci sappo o wi o waɗi ɗum e jihad fi sabilillah o rimɗiɗi korɗo Allah yaafimo noon o miiji tan noon o addi pucci ɗi yama taw o haalnani nelaɗo Allah ko ɗum addiri kono wonko miiji ko miijadema tan debbo nelaɗo Allah so maayi omo resta ɗum nde o wi ɗum ngol miijo moƴƴani o tubani Allah andi miijo ne bon ngo miijo ko bongo o tubani Allah noon o addi pucci sappo yo nelaɗo waɗi jihad fi sabilillah o addi maccuɗo o yimɗini e jihad fi sabilillah Allah yaafimo kono ko miijono tan kono sahabaɓe gandano koye har ko ma ay o telinde ɓe gandi Allah wi wala an tankihu wana odon desta kadi azwajahu rewbe makko min baadihi abadan caggal nde o maayo oto destere makko ha cey tagaji oto mbaɗi ɗum wonani go miijo ko bongo inna zalikum ɗum mon kana latima indallahi to Allah to bakkar aziman mawɗo Allah wi paame noon in tubdu shay'an son peññini hunde aw tukhfuhu walla on cuuɗi ɗum fof mbaɗa andi kala ko peññin ɗon mbaɗa andi kala ko cuuɗi ɗon mbaɗa andi ko miijonɗa ko mbiɗa anni majjani mi yaafimo noon miijinoɗo nandi walla ɗum woni wala an tankihu wana kadi deston azwajahu rewɓe makko min baadihi caggal makko abadan ha cey inna dhalikum gande ɗum moɗon kana latima indallahi to Allah to de ko bakkar aziman mawɗo in tubdu shay'an so on peññini hunde aw tukhfuhu walla on cuuɗi resde rewɓe nelaɗo Allah caggal mum gande fa inna Allah kay kana seera bi kulli shay'in kala hunde yo hunde aliman ko ganduɗo komo jaazikum alayhi kanko woni joɓowo on ɗum gande noon o wi ko yo rewɓe rimɓe ɓe yo kudde yeɓe moftede la junaha alayhinna noon ala e mabɓe kamɓe rewɓe rimɓe ɓe fi abaihinna e babiraɓe mabɓe jibinɓe ɓe bamma jibi bamum debbo e bamum ɓe so garina na ɓe ngala paddal
wala abana'ihinna ɓiɓɓe maɓɓe ɓeɓe jibini e ɓiɓɓe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe so ngari ene naata wala ikhwanihinna miñiraɓe maɓɓe worɓe walla mawniraɓe maɓɓe worɓe ene naata wala abana'i ikhwanihinna wana ɓiɓɓe masalan anani dey worɓe ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓiɓɓe mumen so ngari ene naata wala abana'i akhawatihinna wana ɓiɓɓe kadi ɓe ganduɗa ko bandiraɓe maɓɓe rewɓe ɓeɓe jiidi yumma e baba taw ko rewɓe ɓiɓɓe mumen ɓen so ngari ene naata wala nisa'ihinna wana kadi rewɓe ɓe ganduɗa ko julɓe ɓen kadi so ngari ene naata wala ma malakat aymanuhunna wana ko jeeyi ɗum ñammeɓe ko ene horɓe maɓɓe e maccuɓe maɓɓe ɓen fof ene dagui garata maɓɓe jiidira e maɓɓe kalda e maɓɓe baasi ala e ɗum tawirgal ala wattaqillaha hakkule Allah ko jamira ɗon ko inna allaha Allah kana serani ala kulli shay'in kala hunde sahitan ko seeda hay hunde suuɗaki Allah nani onon rewɓe ko jamira ɗon ko ɓuri hen Allah inna allaha Allah noon wa malaikatahu Allah e malaikaji mum yusalluna ala nabi eɓe juula ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eɓe juula ene laaɗo Allah aha ɗum noon ya ayyuhalladhina amanu mon gonɗinɓe Allah sallu alayhi ngare ndu wona ɗene laaɗo Allah bima yaliqu bihi ko hande wa hikmatu salati al malaikati wal mu'mini ala nabi tasrifuhum bidhalika sanani noon wiyede malaikaji e julɓe yo ngar juula e nelaɗo Allah ko teddinde julɓe ɓe ko teddinde malaikaji ko teddugal mum wona ɗum neɗɗo julɗo julde nelaɗo Allah ko teddugal mum ala ko nafata nelaɗo Allah nde wonno place ala ɗo Allah dari sappowol ngol Allah dari a dañi o place wadde an ko teddugal ma ko ar wan nafma wona ene nafa mon duwontoɗa o ala ko nafata nelaɗo Allah tawde mbiɗa ko Allah wat Allah yurmonomi Allah wi boni koye wadde ko mbiɗa yo yurmo ko ɗum gonmi wadde hi wona kanko jabotono omona wat andi kam sohla gam duwade yo jabode kam sohla taade kanko ko wayri wadde way gonɗo e wadde kay wiyetake yo du yo jaab on kay ko jaabi walla sabu haysu iktadu billahi fi mutlaqi salati be ñemtini Allah e mutlaqu salati wa idharu ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam anani de e beldirgol salatu e anani de e feññinde masalan mawnugol nelaado Allah o mo kafaru li ba'di huquqi ala khalqi e yobondirde yoga e haqqiji makko e tagore de li annahu alwasilatul uzma fi kulli ni'matin wasalat lahum kanko woni jokkorgal mangal e kala neema ngal ene yetto neddo wa haqqa ala man wasala lahu ni'matu min shakhsin an yukafi'ahu wana ha ena hani kay sa itti huunde rokki neɗɗo wima jarama kay ma to walla wawata kañum ko rokkuma enen noon ala ko mbawde waɗande nelaɗo Allah mbawde ko ñagade Allah yo yurmo wona fa salatu jami'il khalaiqi alayhi mo kafarun li ba'di ma yajibu alayhim min huquqihi way kono jobdi yoga e haqqeji makko ɗi badɗiɗe meɗen wona fofo kaɓe mbawa yewde ko in qulta non inna salatam talabun min Allah o wi sa wi ande julgol men e makko kanko nelaɗo Allah way kono ɗaɓɓude Allah yo yurmomo ni o huwa musallin alayhi sa wi Allah yurmomo Allah woni ko yurmademo ɗum kam hankandi Allah ala fayida talabu awlan mutlaqan talabu awlan amr awla sen biyo yurmomo o woni ko yurmademo sen do yurmo woni ko yurmademo ɗum kay kam sohlani kede mbiyano o wi so neɗɗo bima noon jaboɗa mbiya bi annal khalqa lamma kanu ajizina an mukafa'ati de wonno tagore nde ko runkuɓe yobde nelaɗo Allah gandano yoɓirte talabu min al qadir al malik an yukafi'ahu on sahabe ɗaɓɓay lamɗo kattanɗo o yo yoɓanɓe Allah yoɓan min nelaɗo Allah ina kadi mbiya yobdemo kono an Allah noon yoɓan min wala sakka anna salata alwasilata linnabi sallallahu alaihi wasallam min Allah ɗum kam sikki ala yurmede yettotode nelaɗo Allah nde ummoto koye Allah nden kam la taqifu enda haddi nden darta ko fa kullu ma dalabta min Allah zadat ala nabiyhi fa hiya da'imatun bi dawamillahi ɗum koko duumi ɗon duumugol Allah no alaɗo haaji ndeki yurmede Allah koko duumi e nelaɗo Allah alaɗo haaji kadi nde wonno jurmotoɗo alaɗo haaji ndeki yurmede Allah e nelaɗo Allah alaɗo haaji Allahu إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا مرغون الله صلوا عليه جرم دين الله وسلموا كسنيم تسليما كسكر يا اللهم صل على محمد وسلم بيرون وبينون
فالصلاة على النبي أمرها عظيم وفضلها جسيم جلد نلال الله الحالم موني بور المنكر موني وهي من أفضل الطاعات ويدعي الله بور موني جيا وأجل القرابات ويدعي الله بور موني كدي أدني بالله دعي الله دعي الله بور بالله ركو هنجيا حتى قال بعض العارفين هيوغا أندو بي الله جعل الله بي إنها توصل إلى الله تعالى بياما أيوة اللهم صل أن يتنين الله من غير شيخ تو هاي شار غور أرتك هاي شار غور أجوكم دراج تجاك كل مرة اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أما يفعلك الله لأن الشيخ وسند فيها صاحبها لأنه شر صلاة النبي يتوم نقول صلاة النبي كنا لا إنسان دنينا لا كنا كنا وبتاجا adan ma nangude ceerno kay ko ayata gene laadal kono jettine laala kala wala cheikh aade ceerno non wax ko makko heyti ma mum kis dum non kala duumide salatu ala nabi woppaani o yettor o yettor li annaha turadu alayhi sabu salatu ala nabi en arde en laadal sallallahu alaihi wasallam en arde en laadal sai sino walla gawdina en laadal sallallahu alaihi wasallam ko wana jiida e dewa Allah godde de wala salatu ala nabi de kala zikru mo wana salatu ala nabi fala budda fiha min ash-shaykh wa inna ladif an astaghfirullah en subhanallah en alhamdulillah en ala zago nanya ceerno taw ko arif wa illa sudum ala dakhala shaytan nasat dakhala has-shaytan wala men tafi sahibuha biha tawajjado o naftarta dum non اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أجمعوا بين الصلاة والسلام وبندن حقول الصلاة والسلام وسيغ الصلاة على النبي كثيرة وكمودي اللهم صل بين ليل لا تحصى كنت ساك أي قرآن دادها وأفضلها ما ذكر فيه لفظ آل وصحابه بوري مؤمن فونهم بيا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تو آل آلهم صحاب آلهم عنده جنبنا اللهم صل على محمد وسلم والله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سلم عليه آل أرانا يقول بيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ويقول موجود وعلى بعد صلاة الفاتحة فمن تمسك بأي صيغة منها حصل له الخير العظيم سأجوك كلا جول كل نلاد الله إنه يجيس كلا هن موجود دا أنا بدي موجود هو برا إن الذين يؤذون الله ورسوله بأن لرلا الله بأن لرلا نلاد الله بأن جد بلرلو دي الله نتكلم لرلو دي الله جد بلرلو دي الله ورسوله جد بلرلو دي نلاد الله أن بعد فنبلا أن دوا فنبلا أن دوا بنال لعنهم الله بيدو الله هدي من في الدنيا أدنى والآخرة الآخرة الله هدي بيدو أدنى الآخرة وأعد لهم الله هبلني بعذابا لتمهينا كوينوج دينن كو جيغول والذين يؤذون المؤمنين بين غندا ان لور لا جولبه بيا مكو سينا علي وندي موم والمؤمنات جولبه رewbe hono yumma aysa en jangi dum inna alladhina ja'u bil ifki bighayri maktasabu e be lor labe tawana ko be paggiti e be biye be badi to be badani e be takkabe allah wi faqadi tamalu be en kam do wontima ko tanan fenan bu isman bakkar mubinan fen ya ayyuhan nabiyyu ehima annabi لأزواجك بي سدي بمابه وبناتك بما رewbe be ونساء المؤمنين بي rewbe dendangal julbe be pop jamir be yudinina yebe njurtin alayhinna mabbe min jalabibihinna e kalaji mabbe melfeji di yebe gartire mabbe yebe murno yo rewbe murno na maana kala debbo dimo jul sari ko murno won sayi oɗo aya jippi mo woni sababu o ko naafigeɓe jamma ene jahanno e wuuri he ene profite en jahay wuuri he ene profite caysiyagal e moɓe potti murnaki foof ɓe ɗalba ɗum kamɓe noon ɓe ƴeewa tan ko horɓe joni noon nde wiya murnuɗe horɓe ɓe mbatti murnade rimɓe ɓe mbatti murnade ɓe donki andude jimo e korɗo saabu suuɗandi ko gotiri Allah wi rimɓe ɓe yo murno horɓe ɓe koto mawni wal amatu fi dir'in wa khimarin fatakunu zalika li azwajihinna wana fa zakaru zalika li rasulillah ɓe kalana sallallahu alaihi wa sallam ewa joni rewɓe e worɓe rimɓe ɓe
horɓe ɓe rimɓe ɓe fof poti ɗum de laaɓani min donki farɗe ɗum de seydna Oumar no watti hankkandi yaade debbo fof mo tawi korɗo ene murni o itta ورد أن عمر بن الخطاب مر بجارية متقنعة وبرتيما كرد إن ودي كالا فعلاها بالدرة وقال لها إن ودي در إن ودي كنغ وقال لها أتستبهين بالحرائر يا لوكا أن جاس على نندي زينو ريب itti major gangal weddi kala ka kam Seydina Oumar pour hade korɗo nande jum Allah wi zalika ɗum ɗo adana ko wi rimɓe ɓe yoɓe mbat yoɓe murno so waɗa yitere wotere tan to aɓe jiira weddi ko yo murno zalika ɗum ɗo de adana ɓuuri ɓallade an yurafne nde ɓe gandirteke ɓe rimɓe wala yusayna ɓe mbasa lorlede wa kana Allahu laatima Allah gafuran ko jafotoɗo e ko ɓenni anani rahiman jurmotoɗo koɓe murnotono ko Allah wi yaafima kono noon hankkadi hoto battu fa in lam yantahi almunafiquna so tawi nafiqeɓe kattani walladina fi qulubihim maradun e ɓen ɓe ganduɗa ene ɓerɗe mumen naafiqagu ko woni gina ene ɓerɗe mumen wal murjifuna e gormotoɓe fil madinati e nder wuro ngo julɓe ene anani eɓe ngara julɓe eɓe kaala mum ko boni Allah wi la nugriyannaka bihim an nelaɗo Allah mami wurti e mabɓe anani thumma la yujawirunaka ɓe koddata e ma fiha e nder wuro ngo illa qalilan so wona seeɗa ɓe jalta wuro ngo mal unina keɓe huɗaɓe woɗɗinaɓe yurmede aynama suqi fof kala ɗoɓe tawa Allah wi ukhiduɓe nangue o ɓucciluɓe mbare tabtilen e bargol sunnatallahi sunna Allah e ɗum filladina e ɓen halaw ɓennunoɓe min qabli ko adino falan tajida a dañanta kadi li sunnatillahi wonande sunna Allah tabdilan gossetogol yasaluka nnasu ene namdoma makkanaɓe kay ani sa'ati ene namdoma holde darga daroto kol wiɓe soɓe namdimamaɓe iɓe innama ilmuha ay gandal nde darga daroto indallahi koto Allah woni min mi anda heɗa haydara wa ma yudrika an nelaɗo Allah holko andintuma ni holde darga daroto a anda la Allah sa'ata yamajo a andani yamajo darga takunu tawande laati qariban malli yamajo darga taw woɗɗani inna Allah Allah non la anal kafirina Allah de huɗi hefereɓe wa a'addalahum heblaniɓe sa'iran jeygol ni wiyeni keɓe natoɓe soɓe naati khalidina keɓe sasoɓe fi ha e jeygol he abadan ha cey laajiduna ɓe dañata waliyan denowo mo ene rena ɓe wala nasiran wona duñanowoɓe lefte yawma tuqallabu wujuhuhum ñalawma mo waylita jeesa mabɓe finnari e jeygol yaquluna ɓe gona wiide ya laytana hananino min kay aɗana Allah min ɗoftinoma Allah wa aɗana ar-rasula hanino min ɗoftima nelaɗo Allah mbiyo noon ko kadi bone waɗi tan andi en kaalino hanki mbiɗen la Allah sa takunu qariban en kaalino hanki darga yama taw waɗɗani lima warada ko joli hono haalɓe kadi mbi anna duniya sabara alaf aduna ko duuɓi ujunnaji jeeɗi tan fu isa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil alfi sabi itande ujunere watto ujunere jeeɗiɓiri nde koye nden ujunere nelaɗo Allah nela ndeke falam yawga mina duniya illa qalil tawi kay koye nden nela kay ɓenni ni tawi koye ujunere jeeɗiɓiri nde koye nela en ɓenni jeeɗi kay joni kay koye wes gonɗen andi ene jentila taw ko garante aduna o andi tubakoɓe eɓe pewna joni ko wiyete pom yimɓe oɗo pom garante mum ko duuɓi temedere ene wawi ɓennude ɗon on duuɓi temedere ko woni garante caggal duuɓi temedere kala kewe pom he min gonta min gona garante mum mbaɗa autoji mbaɗa noon ɓe mbiya o duuɓi tellement o kala nde waɗi accident gaddane min auto o minen pewnata so ɓenni ɗo no min defaki ɗum woni aduna tan ko noon yama noon taw ujunnaji jeeɗi woni garante aduna o ko ɓenni ɗon ko hankkadi ko wes tan ene kadi ala ñawore ene bonane moƴƴo non kam hankkandi doganoɗo forot foof so wawi rento tisirde woni ya wadde Haruna en yomat feere ndesa guila ɗo siraji
ya laytana en biya kamɓe naafiqe ɓe mbiya hananino min aɗa an Allah kay min ɗoftima Allah wa aɗa anar rasula min ɗoftima nelaɗo Allah fa qaalu rewɓe mabɓe ɓe mbiya rabbana joomi amen innano minen aɗa ana min ɗoftinoma sadatana hohoɓe amen wa kubara ana e mawɓe amen fa adalluna sabila e mawɓe majjini min lon lawol peewal rabbana joomi amen atihim rokkuɓe di fayni cowanɗe ɗiɗi min al azabe lepte wal anhum leptuɓe la anan lepte kabiran ɗe ganduɗa ko mawɗe ya ayyuhalladina amanu ihi moɗon gonɗinɓe Allah la takunu hoto laatoɗe wondude annabi mon o kalladina oɗon mbayno ɓen azaw lorlunoɓe Musa barra'ahu llahu Allah noon hisni Musa mimma qaalu e koɓe mbino ko andi ɓe mbino Musa andi kamɓe yahudiyankoɓe eɓe jogii sifa soɓe lootoɓe keddoto ko coogueje ɓalli ɓuri ɗuɗɓe keddoto annabi Musa noon nde nela e maɓɓe kañum sene looto salo lootodade maɓɓe heɓa banggue mum ɓe mbi Moussa haɗi ɗum lootodade maɓɓe ko ene waɗi rafi eyyi ko guukaɗo mbi Moussa ko guukaɗo ɗum haɗi ɗum lootodade maɓɓe Moussa watti heɓde banggue mum Allah noon yiɗi hisnude Moussa andinde ɓe Moussa wandani e ko mbi ko Moussa itti comcol mum fawe hayre tan hayre nde dogde comcol he o yalti noon kanko Moussa omo ridda hayre nde o wi hayre comcolam haɓe jii ha kamɓe fof ɓe gandi koɓe mbi ko o wandani hen eyyi woɓɓe mbi ndeke en mbiɓe Moussa ne wonde kaza wonde ko wandani hen tan hayre darti Moussa fi hayre nde looti jeeɗiɗi ɓe mbi ha joni nelaɗo Allah wi ha joni sa ari e hayre he ma taw ne waɗi ɗaale jeeɗiɗi no Moussa firuno hayre nde so fi neɗɗo tan fiɗo hayre waɗi ɗaale kam so fi neɗɗo mayri ngerɗe ɗum sana ñaaƴi ɗum woni fa barra'ahu llahu Allah hisni Moussa mimma qaalu e ko ɓe kalno wa kana laatima noon Moussa indallahi to Allah to waji han ko joom martaba ko Moussa ko joom martaba to Allah ya ayyuhalladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ittaqullaha ndentoɗe Allah wo qulu kalete qawlan konngol sadidan pewgol sono kaali konguɗi pewɗi yuslih lakum Allah moƴƴinana on amalakum golle mon wa yaghfir lakum Allah yaafo on zunubakum bakkatuji mon wa man yudi illaha kala mo ɗofti Allah wa rasulahu ɗofti nelaɗo Allah faqad faza ode malama fawzan malal aziman mangal Allah wi innanu minen aradna al amanata minen min gandino koolade holɗen koolade julde en korka en asakal en muddi en yaade hajju en sarakeji en min gandino ɗum ala samawati wal ardi min gadino tottude ko asaman wi wawa min totti leydi wi wawa wal jibali min totti kaaje mbi wa bawa fa abayna cali an yahmilna hane ndondoto ɗum fa asfaqna kuli min ha ko waɗa hen ko wa hamal hal insanu on sahane ɗankirondi totti asaman o wi asaman mboɗi tottidema de dewe Allah asaman wi so tawi ko no way noon somi waɗani noon o wi ala sa moƴƴini joɓɓeɗa sa bonni lefteɗa o wi ala mi wawa o wi min kay taguirɗami ko wona taguirɗami tan min mi hattanani ɗum taguirɗami tan ko ñeñal ma min taguiranimi ɗum ɗon Allah noon noddi baba Adama nde tagade noddi ɗum haalan ɗum baba Adama wi eyi mboɗo waɗa o wi bayna usni wa atigi waɗi hakkude nufram e balwalam e danam hakkude nufram e dande tono fawi Allah wi tawde a felliti jogade mammi walle mammi waɗan guite ma wirgallo sa daari ko daganaki mo muɓɓa guite a yira mammi waɗan masala anani de ɗemgal ma ewa masala anani de an walaŋaji ɗiɗi an walaŋ toni an walaŋ hunuko so tawi a yiɗi haalde ko moƴƴani tan sa artiri ñiiƴe ma e hunuko ma aɗa haala deke a wela deke ka balladde o wi mi waɗana farji ma comci ndeke a huncanta kala mo ko harme ma ndeke kala nduɗa tuubma walla kala guitta wudere ma an wela sa waɗi hen hay goto yettata ko yiyata walla ma walle ɗum Allah wi mami walle ɗum wiyama noon baba Adama nde o rondi ewa julde nde e korka ka e askal ngal e fofo nde o rondi ɗum nde wonani fodde tout subare takusan tan sowona o yalti aljanna fodde ɗum taw yalti ɗum woni innanu minen aradana min gardi hunde sattude min gardi
al amanata koolade ewa ala samawati asamanuji wal ardi e leyɗele wal jibali e kaaƴe ko tagi majje famde ko tagi majje haalde fa abayna ɗe cali an yahmilnaha nden e ndondoto ɗum ko asfaqna ɗe kuli min ha ko woni hen ko kuli ko woni hen ko sa bonni letteɗa wa hamalaha rondi ɗum al insanu neɗɗanke rondi ɗum adam innahu neɗɗanke noon kana laatima waluman ko toñowo hoore mum e rondade ko anda jahulan majjuɗo ko woni hen Allah wi waɗir noon ko li yu'azziba Allahu beele Allah letta almunafiqina nafiqeɓe worɓe wal munafiqati nafiqeɓe rewɓe wal mushrikina rewoɓe jaleŋeji worɓe wal mushrikati rewoɓe jaleŋeji rewɓe wa yatuba Allahu Allah jaɓana tuubu boy kay alal mu'minina julɓe worɓe wal mu'minati julɓe rewɓe wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafotoɗo julɓe rahiman jurmotoɗo ɗumen suratu saba'in simone nde ko noon ndi wiyete saba'in noon wiyama ko e coppi wiyete noon aɗa gandi e coppide to nan leydi kam ɗum wiyete saba'in makka noon nde jippi simone nde ko jippi so wona wayara alladina utul ilma ha ƴenen ko capanɗe 5 bismillahi rrahmani rrahimi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi bismi alhamdulillah jettandangal jettode godani Allah dendangal jettode godani Allah alhamdulillah al uy sabu inna al o fil hamdi ahdiyatun wana dogo andu mbi al o ko ahdiya non wali anna Allah lamma alima ajza khalqihi an kunhihi hamida nafsahu bi nafsihi nde wa andi dendangal tagore nde pop wawa andude alhaali makko kanko Allah o yetti hoore makko bi nafsi o hamida nafsahu bi nafsihi o yettiri hoore makko azalan to lasal wetti hoore makko wa amarahum noon an yahmaduhu bi hamdin muwafiqun li hamdihi wa yamiri en wi en jettumo yettode nde ena hawra e yettode makko wa tahsula anna al wasfa bil jamili thabitun lillahi sifa jod wodani Allah azalan wa insha as-sana'i bihi hadisun wa qawlullahi ta'ala alhamdulillah al-lafz wa at-talaffuz hadisani hamdu hadisin li hadisin e hamdu qadimin li hadisin hamdu hadisin li qadimin e hamdu qadimin li qadimin famille hamdu qadimin li qadimin woni jettugol Allah hoore mum Allah yetti hoore mum woni hamdu qadimin li qadimin hamdu hadisin li qadimin jettugol tagore nde Allah hamdu qadimin li hadisin jettugol Allah tagore nde hamdu hadisin li hadisin jettugol tagore nde e tagore nde jettodire koye mumen e yettode nde ɓe jetti Allah e yettode nde Allah yettiɓe e yettode nde Allah yetti hoore mum ɗeɗo jettoɗe fof godni Allah woni ahdiya faami walla famani o wi alhamdu dendangal jettode godani lillahi Allah allazina on Allah lahu mo ganda ene woden dum ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi kanyum jeyi walahul hamdu kanko jeyi yettode fil akhirati al akhira no yettiro hoore makko aduna ni non kadi sumbe be naati aljanna jetam alhakimu kanko woni ñeññuɗo e golle makko alkhabiru kumpitiɗo tago mum yaalamu mo andi kay kanko Allah ma yaliju ko natata fil ardi leydi wayno ndiyam e ko wona ndiyam wa ma yakhruju minha ko yaltata e leydi kay Allah ne andi fuɗi e ko wona ɗum fof wa ma yanzilu min as-samai ko jippoto ummade asaman Allah ne andi arziki e ko wona ɗum wa ma ya'ruju fiha e ko ngabbata asaman ne kay Allah ne andi golle e ko wona ɗum o warrahimu kanko woni jurmotoɗo jiyaɓe makko alghafuru jafotoɗo ɓe wa qala alladhina kafaru wi ben don hefere la ta'tina sa'at darga kay arata be mbi non be mbi darga darata
wol wiɓe bala aha kay wa rabbi mi wodiri joomam la ta'tiyannakum ma addan on darga alimil ghaybi ganduɗo ko wirni walla alimul ghaybi ni wiya noon la ta'tiyannakum alimul ghaybi walla alimil ghaybi woni wiye so tawi noon wonawi ko wa rabbi alimil ghaybi wa rabbi alimil ghaybi walla la ta'tiyannakum ma addan on ɗum a faami wa rabbi la ta'tiyannakum wallahi danga ma are mon alimul ghaybi anani ganduɗo ko wirni o Allah ma addan on darga la ya anani wa rabbi la ta'tiyannakum mi wondiri joomam darga ma are mon rabbi o noon alimil ghaybi kanko woni ganduɗo ko wirni on woni rabbi sa wi kadi qul balay wa rabbi mbiya walla wi aha kay wa rabbi mi wondiri joomam la ta'tiyannakum ma are mon darga ma darga are mon joomam o noon ma darga are mon alimul ghaybi ganduɗo ko wirni mo ganduɗa la ya azubu anhu misqalu zarratin mo ganduɗa wirnota ko ɗum fodde gabbel nengu fi samawati asamani wala fil ardi wana leydi ko wone asamane ko wone leydi ko wirni fodde gabbel nen wirnaki Allah Allah majji wala asgharu min zalika wana ko ɓuri famdude gabbel nengu wala akbaru wana ko ɓuri mawnude hen illa fi kitabin so wana ene deftere mubinin feñje hono lawhul mahfuz Allah yiwaɗirni ko leyjiziya beele o yoɓa alladina no ɓen amanu ɓe ganduɗa ene gonɗini Allah fa amilu salih dutti golli golleji mum o yoɓa ɗumen ulaika alani ulaika ɓen kam lahum ne waɗa mi maghfiratun kafrangal wa rizqun arziki karimun tedduɗo wona aljanna alladina no ɓen sa'aw yahoɓe fi ayatina e bonnude qur'ana amen ene jaha hen mu'jizina ene donkini walla mu'ajjizina ene koddira ronkinde mu'ajizina e muqaddirina ajzana ene koddiri donkugol amen ene mbiya ummital ala ene mbiya kay lefte ngala Allah wi ulaika ɓe kay lahum ne waɗa men azabun lefte min rizjin e bonande alimin anani lefte bonde alimin musde azabun lefte min rizjin bonde alimin musde wa yarane andi alladhina naben utul ilma rakabe gandal ko en Abdullah ibn Salamin e wondi mu alladhina on unzila ilayka alladhina den hunde unzila ilayka jippinande fewde ma min rabbika ummade jona en andi rakabe gandal be huwa den hunde kay al haqqa woni gonga wa yahdi en fewna kadi ila siradin fewde lawol al aziz poldo e lamu al hamidi jettado golle jom teddugal jom yettode o on Allah qur'ana en fewna fewde on woni way hadi ene fewna ila siradil aziz fewde lawol poldo alhamidi jettaro golle wa qala alladhina kafaru hefere be mbi yoga mabbe ene kalda e yeso haawede de mbiya yoga mbiya halna dullukum on garata min tindina on ala rajulina gorko e wa yunabbiukum mo ene habra on mo ene wi on idha muzziqtum so on tajama kullu mumazzaqin kala tajgol innakum wonde onon la fi khalqin jadidin odon gonta tago heso mbi gare min kala won goral gotal nan da wi son mayi on battama taje odon gurta won gorko goto be yeso calkidida e aftara o febindima ala Allah kay al kadhib bima ala Allah kadiban fenade dum o febindima Allah fenade wonde neddo so mayi ne wurta ay dum wana gonga way am daccini bihi ma do ene makko jinnatun kaaji mara ko kanga ngone wiide no Allah wi bal daccuka alladhina ben la yu'minuna bil akhirati
ɓe ganduɗa jogorani gomɗinɗe lahara wiɓe ummital ala lefte ngala ɓe fil azabi koye lefte waddalali e majjire albaide woɗɗude gonga e aduna he ko en ɗum ɓe goni afalam yaraw beele ɓe jiyani ila ma bayna aydihim ko fewde ko woni yeeso mabɓe wa ma khalfahum e ko woni caggal mabɓe e ko woni dow mabɓe e ko woni les mabɓe min as-samai ummade asaman ko woni dow wal ardi ummade leydi ko woni leh beele ɓe jiyani ɗum Allah wi beele ɓe ganda inna sa so min belama nakhsifi bihimul arda min honnira e leydi ndi ngaaɓo ɓe naata nder beele ɓe ganda somi welama mbaɗa wawi wadde noon aw nusqit walla min pukka alayhim mabɓe kisa fan taƴe asaman min as-samai ummade asaman beele somi welama mi wawa holtade asaman mi janka e mabɓe mayde ngarƴe ɓe inna fi dhalika ay nde ɗo hunde daarete oɗo asaman mo jiyata e ndiɗo leydi ndi jaɓɓata Allah wi la ayatan dalilu wonde Allah ko goto li kulli abdin wonande kala maccuɗo munibin duttiɗo e joomum ganduɗo Allah ne wawi hattene ene hattene ummitinde kala ko wela ولقد آتينا داود الذي والله من قدني داود منا أماد أمن فضلا برال من دكي داود أن بابو الدفتر من بي يا جبال إيهيمون كاي أو بي ندتر دي ما هو دي داود وطير من بي ديوي جادي داود ودن تبهنا كلا داود سبهنا الذي وألنا له من إلتني داود من نونم الحديد كويته جمد من نونم mo jamde min eltani mo so nangi jamdi way fa bakkere ni bakkere way ta juude mani so nangi jamdi foko non wada dum holko woni sababu dum ko kanko annabi Dawud mo yi fof omo heewi namda dum ayiba makko heewani wadde coodi nden ande kala mo hawri o wi dum annene ko pamda bete Dawud o mo jogi ayiba omo namdo yimɓe ayibaji makko mbeɗa yimɓe ne kalnamo o wawa rentade waɗi saaha goto Allah neli malayika e makko e mbaadi gorko noon malayika o salminimo ne joddema ko ne yewtude e makko o wi min de gorko malayika o wimo naam mbeɗa jogui de namdal goto mboɗi namdade wa tan o wi bisimilla biteɗo Dawuda o biteɗo ko annabi o annene ko pamɗa e makko ayibaji makko on ko ganduɗa he فقال نعم او نعمة هو او تاري مكيد بيت داوود لولا خصلة فيه سنة وانا جيكير غوتي نانا مكو ngel tan woni ella makko o wi hon ngel o wi innahu yakulu yidimu iyalahu min baytil mal ay kees buur laamu jogi o kees buur o hen o nyamata hen o nyamminta galle makko o liggota dum tan woni ella makko kono kala ko boni min jiirani mo min nanirani mo ko boni min jiirimo tan kees laamu o baytal mali o on don kees reeni ko diine reeni ko miskineɓe kanko non hen nyamata hen nyamminta galle makko tagi noon kanko Dawud o ñaagi Allah an yusabbiba lahu sababan yo Allah rokkumo liggey mo omo liggo o daña sababu no mo wurda yastaghna bihi an baytil mali taw hankadu itata kees buure he fa alana Allahu lahu Allah eltimo al hadide jamdi wa allamahu Allah janginimo san ata golle adduru e mekeñaaji wa huwa awwalu man ittakhadha kanko woni arawande golludo mekeñ anani de wa kana qabla zalika safaihun wonno ko wayno kayitaji ni ay waqila kana ya'malu kullu yawmin dir'an wiyama nyalamu fof omo golla ko wiyete meke kullu yawmin kala nyalamu omo golla meke ko yabi aha bi 4000 ko ye meke ni ujunnaje nay dépasse daña ko yumfigu wa yatasaddaqa minha ko wada hen dépasse ko heddi ko sakko so weedi kada fewna meke qala sallallahu alaihi wasallam ne laadi bi kana Dawud la yakulu illa min amali yadihi ne Dawud nyamata e ngurna mum o watti dido so wana golle juude makko ko wolli tan nyamata ko golla no nyamata jigi jaabe Allah non tay nyamata so wana ko golli bi Alhaji Malik radiyallahu anhu o mo yewde album makko album ben adan jorfi kanyum en ged men fo ni urti eywa o mo yewde album ben ngona biidemo hono ma mi sikkani sene aduna he o wi ala o hono amna wayde leydi ɓoyim ni ne wayno leydi mbi hoto on woni o wi ɓurɗomi nana gollere donc Alhaji Malik wi noon o wi ɓurɗomi nana gollere so jeehi toon mo gandu
pokis ngummi tiwa wonɓe ngari ha gollera te namdi o haali ɓe mbi on wiyete ceerno Mamadou Lamine Baal an Dahiru Baal jimo o on ko taani ko o wi on son jeehi mon gandu konko ɓuuri ɓe ngari wiya ɓe namdimo e wuuri he ɓiya omona guese ɓe gabbimo guese tawi almuɓe ne mberni ɗo ne ndema tawi kanko ko oto omo watto hen tuubu makko ceekiiko omo ƴetti tekkere mo haɓɓe dande makko omo rema jogui jalla makko omo rema ɓe jetti ɓe cikkiri mataw wona o ɓurɗo alaji maji kay fota wadde ɗum ɗo o yettino mum ko ɓe to wonko alaji maji tottunoɓe yoɓe tottumo ɓe jetti ɓe calmodire makko ɓe mbi ɓe jaha o wi ala gadde ko totti on koke totton kam ko wi on tottam ko totte kam ɓe puɗɗi kam andude oɗo ndekere wona makaña wona makañaadi o wi ko wi on ko o wi ko mbaɗanmi ko o wi ayi ko ndemanmi ɗo ko o wi min mi ñamata so wona ko ndemmi gurdam mam kala ko junggam ngo remani mi ñamata to ko ndeman ɗo ko ɗum tan ɓuurmi min ko alɓe ndeman ko woni galle o ñamata kanko o remata ko so soñi tan watta ko fawru makko omo defa omo waɗane ruyiji e gosiji omo ñama so gasi tan ko waalo ari kadi o rema walla jeeri Allah kamɓe aɗa ɓe cikkata ko arota ne ɗum woni ha enen ha joni ko noon sa tawi neɗɗo ne rema ɗo yiɗi ko waɗi mbiɗa sinno ko waɗi o remata kadi ɗum ayni en ɗum haɗi en naftorade ko heewi yimɓe hewɓe jeyaɓe Allah na aduna heewi haɗi en naftorade ɗumen ko ɗum hande kala mo ala huɓere yonde ala wutti jooɗ ala bol kewɗo maaro e liɗɗi baɗɗi coof ɗi noon gadda tan ko bode ɗiɗɗi maaro coof waɗe roof ñama ha mbiya ñoof adda tan ko bode ɗum rewetana ha mbatta ñamde ka jeeya ha mbatta ñamde kaki jenne rewatde tan ha ñama kaki jenne ɗi moƴƴani nani mbimi kala homo joga kala bakkoro jinnago faye guesa wonta waliyu wonta jabana duwaw mbiyeten en mbiyeten so kara en duwaw en mbiyata ko wali en jaɓata hayso waɗiyagam haalam en gonɗinta simi sinno ko wali remata kono Allah waɗaka ɗum noon Allah waɗaka wasde remde ni annabaɓe ndemi saka bolle puy Allah wi animal Allah wi min mbima gollu e jamɗe he gollu hen sabiqatin ey duru an kawamira mekañaji ɗi ganduɗa ko timmuɗi andi o haali ɗo o waddi ɗo ko dafuɗi le woppi animal sabiqatin tan wi ko animal duru an sabiqatin naatu man utari man utara naatu ari mekañaji jurtiɗi wa qaddir sañ fi sardi e mekeñ he wa amalu golle wondude Dawuda salihan golle moƴƴe innina min bima ta'maluna ko golloton basirun komi joofa ujaji kum bihi min won joɓo won ɗum wa sakharna li Sulaymana riha min eltani Sulaymana hendu huduwaha anani huduwaha saharun dawol makko dawol hendu ndu tuggude subaka fewde nango hore ko hudu ha ko dawol hendu ndu tuggude subaka fewde nango hore saharun ko ene yarane lewru warawahu ha kendul hendu ndu so hirndi tuggude nango hore fewde mutan nango saharun ko ene yarane lewru allawi wa asalna min tayin lahu wanande mo kanko Dawuda ayna sewde al-qidri ko wiyete masalan kire sewde kire fodde balɗe tati ene doga e jammaji mumen hono ndiyam dogirta ni o wi wa amilan nasa ila al-yawmi ko yimɓe golla guri ñande hen ha subaka hande mo joɗɗen ɗo ko on kire wonno o minat jinni min eltinima kadi hunde jinneji ene hen man ya'malu bayna yadayhi ɓe ene golla e yeeso Dawuda bi idni rabbihi e yamirore Allah wa man yaziqa kala mo oñi min hum e mabɓe an amrina ga yamirore amen mo oñi ga yamirore amen ɗoftade mo Allah wi no zibuhu min menna ɗum min adabi sa'iri e defte jeygol min nana ɗum jeygol kala e mabɓe kamɓe seyɗineji ɗi caliɗo gollude min nana ɗum jeygol fiye malaika fiye ɗum karwas suma ɗum Allah wi ya'maluna lahu ma yasha'u eɓe gollanamo kanko Dawuda ko yiɗi fof min mahariba e mihrabeje wona o mihrab dey ɗo almami daroto ene hubbina ɗo ɗo wiyete mihrab eɓe gollanamo ɗum wata masila eɓe mbaɗanamo kadi nate eɓe mbaɗanamo nate
وي كم رسول صلى الله عليه وسلم وي إن أولئك كان إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا أنني كم بيدو جياد الله كلا إما بما ينود إما هنتو دم جن دي ما هدون دو قبر مم دو جمعة أيوة فاهمي بندسينا دم بعد دون الجمعة هي pour كم بون الجمعة هي بندارم فوتو جدي بل بيدو تيناد بيدو كان أندود وان ندكته mi ɓeɗo ndewanno Allah ɓe ñemba ɗumen ɓeɗe ɓe tinno e ndewalla ɗum ɓe mbaɗiranno kono noon to banggue sariya nelaɗo Allah ɗum ne harmina wo jifanin ɓe mbaɗanimo kadi lehe ɗe mawnugol mum kal jawabi foti kono balkaji lahal fof ujunere neɗɗo tarto ɗum lahal fof aɗa mawde o quduri rasiyati mbaɗɗimo kadi barmeji ɗi ganduɗa rasiyati tabbiɗi barmeji ɗi ganduɗa ɗi dirtata koye nokkude gonɗi hay saɗa irta ma ngabba e seel timta e barmeji e irta wona barmeji men mawɗude ɗi sino ɗin seydu cuuɗe mbawa so irtuɗo ko ma ngabba e seel min mbiɓe imalu ala dawuda onon koreji dawuda anani golle ɗoftade Allah sukaran e mantude ko Allah rokki on ko Allah rokki on ko mante ɗum fa qalilun famɗi noon min ibadiya e jiyaɓem as-sakuru mantugol Allah wi falamma gadayna alayhi al-mawta ni min ñaawi e Suleymana mayde wiyama Suleymana ne mayde ene jooɗe 6 fodde hitande jinniji ne golla golle caɗe golle cattude woni tarwa force o wi kanko annabi Suleymana nde o mahi baytul muqaddas nde o ñande hen o waɗi uddital ñande o mahi o gayni wiyama on saaha omo yaara e duuɓi 60 e duuɓi 7 en jangguino ñande noon duuɓi 5 e duuɓi 3 o wuuri wona ɗum ñangoɗen ko luurata won en jangguino ɗo laami omo yaara duuɓi 13 ɗo o wi nde o laami omo yaara duuɓi 17 ala kullin ɓe mbi o laamima duuɓi 50 kam o qarraba noon o mallorima Allah baada faraghihi caggal nde o gaynimade o mallori Allah o udditi waɗi uddital no mbatten joni ni ujunnaje 12 ngaari o wari eɗen mbawi wadde ɓenen won uddital joni waɗ ɗum gande kay caka gonɗen ujunnaje 12 ngaari o wari ñan hen maccuɓe kutti o miyatun wo isruna alfa satin temedere ujunnaje nogas dammuwol ɗum kadi wara ɗum ko tewtan gila nden tan nammiri Haruna en usti ujunnaje temedere ujunnaje nogas dammuwol fo hirsa واتخذ اليوم الذي فرض فيه من بنائه إيدا وجوغتي نيلام جمعة غاسي او ين هن كو فيتو مانغو وجوغتي وقام على الصخرة ودريدو هاير رافعا يديه إلى الله تعالى ومت جودي مكو فيودي الله وما نياغو ولكو وي اللهم أنت وهبت لي هذا السلطان أن الله أركمي ديدو دولي وقويتني على بناء هذا المسجد أركمي سمبي إمارة كادو جمعة اللهم جومم فأوزئني شكرك لنجنم من تقول ما على ما أنعمت علي يكونني من دامي وتوفني ورم على ملتك الدين ما ولا تزغ قلبي وتؤون برنم دي بعد إذا هديتني تشغل دي فيول دامي اللهم جومم إني أسألك من بدو نياغاني ما mboɗo ñaaguima mboɗo ñaagono noon liman dakhala hada al masjid wonande naatɗo kaɗo juma 5 khisalin gueɗe 5 mboɗo ñaaguima mboɗo ñaagani naatɗo juma ka la yadkhuluhu muslimun ay goto jogiiɗo bakkar hoto naat juma ka dakhala li tawbati illa ghafarta lahu naati pour tubana Allah so wana jaafoɗa ɗum ko tubta alayhi tubana ɗum wala khaifan illa amantahu kal naatɗo juma ka ene huli ya hokku ɗum hoolare wala saqimun illa safaytahu o wana ñawɗo kadi naata juma ka so wana aɗa sellin ɗum mboɗo ñaaguima ɗum wala faqirun illa aghnaytahu mboɗo ñaaguima basɗo so naati juma ka ya rokku ɗum ngalu
wal khamisatu joyi biwengel alla tasifa nadaraka a firlitta dardema amman dakhalahu e on naddo jumaka hatta yakhruja minhu ha yalta hen illa man arada ilhadan wa zulman ya rabbal alamin manyagi dum do gayni jumaka manyagi Allah abrahama anna sulaymana lamma bana baytal muqaddas nde o mahi juma baytal muqaddas sallallahu ta'ala khilalan salasan o nyaagi Allah gede tati kadi kanko hol ko wi ko nyaagono hoore makko o nyaagono duma ko wadbe be joni ko hoore makko nyaagonto o mo nyaagi Allah hukman yusadifu hukumahu o mo nyaagi Allah ya Allah rokkumo hoola nyaawore ndi ena hawra e hool nyaawore Allah Allah yimi rokkimo o nyaagi Allah mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi o wi bo nyaagi ma an Allah ya rokkam laamu ngada caggalam hay goto laamu hono ngu Allah yimi rokkimo o nyaagi Allah de o gayni maade de hay goto ta ardon ene bonna jumaka so wana gardo julde so tawi gardo julde hoto yaltu jumaka so wana ene yalte goofi hono non jibina nyala jibina no waye goofi ni ene way non ala taw ala hedar halim debi egete ndeke en paamiu o gayni maade jumaka ko mo wuri dum ko selli ko won wiibo ndew taw maayi kono selli ndew jumaka baytul muqaddas gasima heede ko mo wuri dum wiite Jérusalem to Israël kefti dum joni be dum Quds do be kefti dum joni kono ko kanko woni falamma qadayna alayhi al-maut andi Allah wadirni ko kanko odo annabi Suleymana o nyaaginoma Allah o wi Allah nde wonno jinneji ina kaalantuno yimbe be biire gandi ko wirni o wi Allah mboɗo ñaagima saɗa warami oto jinneji gandu mboɗo maaya so wona ɗum tan somi maayi yimɓe ɓe joguittoɓe ala ko ɓe majji caggalam ɗum noon suur o dawni ɓe demal omo jooɗe siis makko omo tuggi sawru Allah ñaagi o maayi ɗo maayi ɗo hitande omo maayi eɓe ndema tan tar wo force gif malude moƴƴi Allah newon gif omo rema ha wi kof haɓe mbi kof hitande eɓe ndema ɗum woni fa lamma qadayna Allah winde min ñaawi alayhi e makko kanko Suleymana almawta mayde wiyama mata wa makata qa'iman ala asahu wiyama o maayi omo tuggi sawru makko hawlan hitande mayi tan ko maydo wol jinnu ta'amalu tilkal a'malu saqati jinniji ne golla den golle enen be tarwo force anani hono badisini anani de o wi Allah wi ma dallahum andinani be kambe jinniji di anani de ala mawti e mayde makko illa dabbatul ardi so wana daba e leydi modu wone mojje sawru ndu modu ne mojje sawru ndu ha sawru ndu sami ko yeni be gandi ko mayde ndeke kono cikano ko maya ko coy taakulu o wi moju ngu ne nyama min sa'atahu sawru makko falamma kharra anani sanani min sa'ata firta ko dirdu bu firdu jinneji di falamma kharra de o fukki o may kanko annabi Suleyman tabayyanatil jinnu kuncani jinneji di an ko woni fi ndeke law kanu ya'lamuna al-ghaiba sabe laati be gandi ko wirni ma labisu fil azabil muhin be nyibatana lefte koynoje be ndema tan be dastinta il faut de hitande rema foftay nyamde ala yarde ala kasare ala haydara ala en sinne be ganno ko wirni kay tawne be jehi lambe ko boy ndeke be ganda laqad kana lakum walla laqad kana li sab'in wallahi la taninoma sab'inabe fi masakinihim to kodon be mabbe to yaman ayatun dalilu tindino wonde Allah ko katan e be jogino ton jannataani gese didi baado hen gesa gol an yaminin bange nyaamo ciangol hetti wasimalin ngesa godba ba ko bange nano ciangol ngol woni Allah wi kulu nyame min rizqi rabbikum e arzike jommon waskuru lahu mante Allah e ko Allah rokki on e odo neema e ndido leydi gande non ardu saba'in leydi e coppindi baldatun ko leydi dayibatun ni ganduda ko lamdi laysa biha sabahun ko wiete ko haadi ala e mayri wala baudatun bawdi ngala e mayri wala zubabatun buubi ngala e mayri wala burghusun feluji e nyakki ngala e mayri wala agrabun jehe ngala wala hayyatun bolle ngala fof ala e leydi
wa yamurrul gharibu mo jeaka e leydi he so wirtima ɗon comti mum ne mbaɗi bamɗi en yehi ko mayde bamɗi mayat Allah e leydi ndi welden Allah e weeyo ngo moƴƴiri ko kilima wa rabbun ghafurun Allah noon ko jeyɗo jafotoɗo Allah wiɓe noon jette kam baɗan min baɗanɗo on ni o gese ɗiɗi oɗon jogii ɗumen gesa nana caggal tangol bange ñaamo e caggal tangol bange nano fa aradu ɓe ɗurni ɓe calimantude Allah ɓe jeddi fa arsalna Allah wi min neli alayhim maɓɓe sayla waame al arimi kewɗo ndiyam holko woni sababu ko wageɓe maɓɓe mbi gese mon ɗe bonata mbi mbaɗi wagankago wiile maɓɓe mbi gese ɗe bonnata ɗumen ko dombu to wawi bonnude gese ɗe so Allah walli ɓe doombi ɗi mbasi bonnu tan gasi ɓe mbi tawi ko doombi kam ɗum kam ɓe mbawi ɗum kam hayso Allah wallani ɓe mbawi ɓe mbawi wadde feere ɗum kam kala sara ɗo ko andi waɗi ko baras andi aɗa faami guesa maaro e wadde ko diig o ene towi ɗum ha towi kala fodde sibre fof ɓe mbaɗɗo ullundu ɓe gaddi ulluɗo kaɓɓi ɗon kala sibre ɓe mbaɗɗo ullundu pour doomi ɗi gari ulluɗi ñana hen cikki noon en mbawi hadde hoddire Allah wadde domru woturu noon ari wone wadde ulluɗi cokkas andi domru natat ɗo ulludu wawa hejje ɗon domru ara waɗani tan ulludu waɗani wiyane an ulludu kaɓɓaɗi mbawa dogde joni domru haɓɓaka domru ara wiyane waɗani ne sora tan ulludu diyo tan waɗani dirana ɗum andi so dirni woppat oga place so domel ngel wi fata oga place kadi ulludu won kadi tawa yen dirini ɗum ɗon woni huyyinde joni ha ngel yi gewol tan ngel andi gewol e ngol heeƴi hen tan ngol wi ni ndi waɗi ni stokki gewol naata e nder ulludu dari wone ŋeefde leydi ene ŋeefa no ulludu waɗani no domru waɗani ha waɗi guddel mum ha waɗi wuddere mum tan hankkadi ha ndaari tan fusde so ndiyam memi tan natta ko wuddere tan ɓenna domel ngel ne ŋeefa ha ndaari yetta ndiyam ɗam woppi yi ha jamma ndiyam ɗam no yara ndiyam kadi kañum yahata kene waɗa ni e wanni tan ha yi gudde kañum naati hen eɓe leele cuuɗi maɓɓe tinani tan ha gese mbi dudde ndiyam yooɗi kañum fof jooɗi a faami ɓe mbi domru meeɗino arde wuuro ullude ene arta tan e nokku tan ene yeyna giɗa Allah joguiɗo gawri giɗa Allah joguiɗo gawri e mbi gawri tan galle ullunde o wi ndin ɗacciri ɗum Allah hen woni toon tan mi yaafima min moƴƴani am wona ndin wiya Allah wi gese ɗe koko weeli tan wonno hen Allah wi noon min ne gaddu min ndiyam nannimi hen yooli ha laaɓi o baddalnahum min gostitaniɓe bi jannatayhim gese maɓɓe ɗe ɗiɗi mbinomi ɗe ɓe dokkuno momi ñameje belɗe ko haaɗi fof ala hen ɗe Allah wi min gostiniɓe jannatayni gese ɗiɗi zawatay jomiraɓe ukulin ñamanɗe hamɗin lammuɗe ñamanɗe lammuɗe leɗɗe lammuɗe ko weeli kam ala hen koko haaɗi tan wa ahalin enen mbiyata leɗɗe roy leɗɗe ɗe ngala nafoje tan ten leɗɗe min gostitiniɓe min gaddaniɓe leɗɗe ɗe ganduɗa ko kaɗɗe baɗɗe leɗɗe baɗɗe kooce baɗɗe giya tan wa ahalin e roy leɗɗe roy leɗɗe tan ganduɗa sa waɗi tan wayno bamammi ni waɗe jeygo to yawa gas min gostitaniɓe ɗum min sidrin o shey ine hunde min sidrin e jaaɓuli
qalilin seeɗa zalika ngol ɗo gostirgol Allah wi jazaynahum min joɓiɓe bima kafaru sabu ko ɓe jedduno wa hal nujazi Allah wi min jaɓata noon illa al kafura so wana jedduɗo min joɓodirta so wana jedduɗo wa jaalna Allah wi min mbaɗi baynahum hakkude maɓɓe kamɓe saba inaɓe hakkude saba e yaman wa baynal qura hakkude gure allatina ɗen gure barakana fiha ɗi min mbaɗe mum barke kamɓe saba inaɓe e yaman naɓe min mbaɗi hakkude maɓɓe e Sam noon ko Dimasqa Syrie wiyete Sam Syrie nokku nan ɗon beni ɗon dalngal so tawi darimo ɗon yimɓe darto nane nder leydi he ɗo huuli kadi yahto dalngo jogoran darade tawde koye haɗe ɓe goli wone waɗa ɗo wone maɓɓe so kirani hareji mum kirani ordon en fof nadde ɗumen haare moƴƴani sabu gueɗe kalanoɗe fof koye ɗon goli so naati hen tan pilitara yiya joni maadi yi wiyama gure ɗe ko ujunnaje 4 wuro e temedde 7 wuro tokoso mbimi ujunnaje 4 e temedde 7 gure tuggude saba fewde Sam onon gure ɗe poti Allah wi min mbaɗi ɗon ɓuran gure wahiratan jokkodirɗe tuggude yaman ha jetta Sam ko wuro ko qaddarna min koddiri fiha e ɗon a sayra yaadu belaɗa ñallata ko belata mbalata a yoɓata ko ndiyam a yoɓata ko ñamde ƴewton enen sa teskima ɗum tan enen ɗo joni tuggude tan sen belam mbiya tuggude tan risa toon ha jenoya damga ga sa yiɗi hoto yoɓo ndiyam tuggude risa tool ha jenoya damga hoto yoɓo ndiyam a ɗomɗata sa welama kada heydata sabu ko wuro ene saɗi wuro wongo fodde kilo 10 saɗi wuro taw kilo 10 ala in ƴeew sa ummima gollere mbi hakkude ne meri kay mataw kay ala kada kana yoɓane ndiyam mataw mbimi meri hakkude mum e rumde ene yoɓane rumde hakkude mum mbumba ne yoɓane mbumba hakkude mum e jongi ne yoɓane jongi hakkude mum e gaajoɓe cikkite en cikkite gaajoɓe pete e luggi ala fof ko yoɓante ha jettoɗa ɗo mbimi yoɓantaki ha jettoɗa damga noon ha nder damga ha mi kam fodde ko jaabi ko kam ha eddel bakkil ha kiidira yoɓantaki ɗon kani ɗon kam ha kiidiri kam mi tourni ɗon kam paami Tambacounda kono ɗon kam yoɓantaki ɗum kam sohlade sabu wiyete no woɗɗi seeɗa hakkude Ciroñe Koɓɓillo ɗum ne natti guril nan ɗon taaɓe nan ɗon e yoɓata ko jara ko rawa ñalawma kuuɗo kay kam ɗon kala muñde hakkude Ciroñe Taar ɗon kay mayata ɗon kam noon ɓe mbano kamɓene ko noon ɓe dañirno ɓe mbi noon wona noon ɓe jigri kamɓe Allah rokkiri ɓe noon wi ɓe jeehe juloyɗo kala ɓe belɗon ñalle kala ɓe belɗon Allah yiɓe siiru fi ha jeehe hen layaali e jammajam o ayyamane ñalawmaji aminiɗo oɗon kuuli on kulata jamma on kulata ñalawma jeehe fa qaalu ɓe mbi e rabbana joomi en baƴƴit woɗɗodir bayna asfarina hakkude ɗalla amen e so tawi min jiiɗi ko gure ɗe goɗɗodira hakkude wuroyo fof yo yaa fodde balɗe ɗiɗi tawa yettaki yo yaha fodde balɗe ɗiɗi tawa yettaki beele minen min gande minen e martaɓe ɓe tolni min ɓuura wasɓe ɓe ɓe jiiɗi ko mawnitinade dow kamɓe ɓe jogui geluɗi ɓe mbaɗɗot hen miskineɓe yaroɓe koyɗe ɓe beelen tampa ɓe mbi mbete ɓenne tampa Allah boni mo goni hasideji wa zalamu anfusahum Allah wi ɓe tooñi koye maɓɓe e keeferu fa jaalnahum min battiɓe a haadisa kamɓe goni yewtere wonande aroɓe caggal maɓɓe wa mazzaganahum min ceerdiɓe kulla mumazzaqin kala ceerdugol min ceerdiɓe e leyɗele he inna fi dhalika wone ɗum ɗo ko haala la ayatin ko teskuyaji li kulli sabbarin wonande kala munjo e goofi shakurin mantowo nema Allah wala gada sadaga alayhim wallahi gonɗe maɓɓe kamɓe saba inaɓe yanani dey gonɗe maɓɓe
iblisa zannahu jikko mum jikki idris de bewniɓe ɓe ndewe muɗum fattaba'uhu ɓe ndewe makko ɓe gumɗinimo illa fariqan so wona fedde minal mu'minina e julɓe o ma kana lahu on kam ɓen kam alanama kanko iblisa alayhim ɓen kam min sulɗanin doole ko ala e ɓen doole illa lina alama so wona hamin ganda gandal peeñi man yuminu mo ene gonɗina bil akhira l'akhara mimman huwa e on mo ganduɗa min ha e l'akhara fi sakkin ene sikki goto hemɓe fof min jooɓa ɗum wa rabbuka joome noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde hafidun ko denowo kul wi an mouhammadou hefereɓe makka iɓe gudu ullezina za'amtum nodde ɓen ɓe gaaƴi ɗon wonde ko allaɓe min dunillahi ko wona allah noddeɓe yeɓe nafa on wona mbiɗon on koɓe nafata on nafe yeɓe nafa on qala taala allah yi jalaŋeji la yamlikuna mithqala zarratin mal jalaŋeji mbawa nafde misqala fodde yeru anani de zarratin gabbel nengu to banggue moƴƴere ɓe mbawa ɗum wadde to banggue bonande ɓe mbawa ɗum fi samawati asamanuji wala fi ɗarɗi mbawa ɗum ittude e leydi wa malahum alana jalaŋeji fihima e asamane leydi kay min sirkine dendal ɓe dendani Allah ɓe ballodirani Allah nde mahara nde ɓe kemnani ɗum ɓakke ala wa malahu alana Allah nin e jalaŋeji min zahirin bal wala tan fa ussafa'atu nafata tefore noon indahu to Allah ɓe mbi ko jalaŋeji tefana ɓe Allah yiwana gongon cemti nafata anani tefore nafata to Allah illa liman azina lahu so wonamo Allah yamiri yo tef hatta ida fuzzi'a ha so tawi masalan huncama an qulubihim ga ɓerɗe mabɓe qaalu yoga mabɓe e yoga gona e namdodirde saabu weltade anani kamɓe julɓe ɓe ɓe gona e namdodirde ɓe mbiya maada qala rabbukum holko jommon wi aywa kamɓe julɓe ɓe qaalu ɓe mbiya alhaqqa o haali ko konngol gonga aha wo huwa al aliyu Allah de woni towɗo e dow tago mum alkabiru woni mawɗo sadaqallahu l azim fatiha